Ceerno am Ali kando Allah gido ari marhaban Ceerno am Ali kando Allah gido ari jam alhamdulillah jam ari lewla wal futana dari. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Winder TV on calminama moni kala inni woni mbaadi yettode muɗum caggal nde jettuɗen Allah julde en nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hande en gaddi mbaadi kesiri jooɗiɗen ko ɗo e cuuɗi meɗen Tigere noon so tawi haalama alay saago Fouta haale so tawi Fouta haalama l'islam haale holko woni sababu jonde men hande ko Ceerno Alpha Aliou Thiam e garangal makko ɗo e Tigere taw ko tawde ɗo almudu makko mo heewi tawde ɗo e kala saaha woni Ceerno Mouhamadou Sall ko on ɓe gari ɗo jamma hanki hande woni duwa o so tawi en jiiɗi artude e Alpha Aliou Thiam eɗen gandi jeesde kucciɗen nde walla jeesde kucciɗe e moɗon ɗe so tawi had min wadde président hibat so tawi on mbiyama hono Alpha Aliou Thiam ko mbiyata bandiraɓe marhaban Ceerno am Ali gando Allah giɗo ari marhaban Ceerno am Ali gando Allah giɗo ari ja marhaban Ceerno am Ali gando Allah giɗo ari marhaban Ceerno am Ali gando Allah giɗo ari jam alhamdulillah jam ari lewla wal futana dari marhaban Ceerno am Ali gando Allah giɗo marhaban Ceerno men ari ko Ceerno men ari Ceerno men Ceerno Alpha Aliou Thiam giɗo Allah andi ari kono gando Allah ari kono kadi gando Allah kuutiniɗo gandal Allah nde tawno wonde gando e kuutorade gandagal wona gotum Ceerno Alpha Aliou Thiam o huɓɓi dudal ɗo Wourossogui ɗo ko yettere Allah anduɓe mo ganduɗa kañum woni Ceerno Demba Siring ene mbiya so tawi jontaɗo jibinima an a heeɓi caɗele e gurdam maɗa sibu ɗum kala ko mbaɗɗa e gurdam ma wiyete ka hefta e bamma gonga Ceerno Demba Siring wonko waɗi e Wourossogui wonko waɗani l'islam wonko dutani l'islam kono Alpha Aliou Thiam mo ganduɗa ko ligguiɗo l'islam huɓɓi dudal alqurana ene jangguina almuɓe en nawta seremɓe kadi ɓe nawri foof huuɓa pooye e nokkuji mumen hande gonɗen ko Tigere kalten ko Ceerno Mouhamadou Sall ko kanko artiri ɗum ɗo henne o joƴƴini ɗum e galle bamum hikka waɗi lawol naybol ko Ceerno Alpha Aliou Thiam ne ara ɗo tawi ardemo ko tawde ɗo Ceerno Mouhamadou Sall holno taw ɗon Tigere. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e bandiraɓe e ayawo Windere TV min calmini on min beltanima on min ñaguinima on Allah moƴƴere mbi on nden ko Allah e mon moƴƴere Allah e mon onon eko takki on eko taari on e Ceerno a namdal namdiɗa de a namnima namdal ngal ganduɗa bangal fayida no feewi kadi alhamdulillah rabbil alamina amin mbawi jabade hen tigui rigui nde wonno foof koye jees amin waɗi amin tawa e nde Ceerno artiri ɗo Ceerno Mouhamadou Sall ene fiilamo amin tawa en fiilamo Alpha ko jees amin tawa ha yetti ñalawma hande o kala nde ara amin gara so Ceerno ari amin gara so arani lumtinteɓe amin jeeya hen eyyi alhamdulillahi rabbil alamina hikkane en gari no mbiɗani ene wayno ko ngol ɗo woni lawol nayaɓol arde ɗo henna Ceerno Alpha Aliou Thiam e nde wonno hayso arani ene wayno ko kanko ari nde wonno ko ɓiyi ko e zati o itti o addi hay sinno ko almudo makko o nelno walla bayda makko o nelno ko kanko ari ala ko haali nde ganduɗa o itti ko ummi e makko o waddi ma nani deman e o yadanno e kala nokku ko ɓen goni arɓe ɗo henna hono lomtademo Ceerno men Ceerno Yahaya mo Alpha Aliou Thiam ko on ari ɗo lomtademo mo ganduɗa ko kañum woni lomtotoromo hay dudal he banggue janguingol enen foof ene hewɓe ene gandi ɗum e ɗum ɗon noon ko kanko tan ari ha hande ene jetti Allah no feewi nde garɗen nde waylare ala no Ceerno ardanno ni ko noon tan wayi jaɓɓugal ngal e programme o e dendagal no wayanno so Ceerno ari alhamdulillah rabbil alamina hikka kadi wayi noon so ɓurani ɗon kam wayi noon inchallahu taala e ɗo gonɗen ɗo joni Ceerno men Ceerno Aliou Thiam o noddi o monɗo haalda men téléphone eyyi Thiam mawɗum ni Seydi Thiam alhamdulillah Seydi Thiam eyyi mi mbaɗi hirde waɗama Ceerno hirde welde ha weeti hirde welde wallahi almuɓe yimɓeɓe gaari ha keewi wallahi hirde nde weeli no rewi lawol no jiiɗi Ceerno ko an tan ari Ceerno an tan ari himme ma e duwaw ma fof feeñi ga henna
wallahi dental ngal fo ene ɗo henna ɗoɓe gonɗa ɓen ɗo eɓe ñaguma duwaw eɓe juuroma eɓe ñaguma duwaw eɓe kamɓe fof ɓe piɓi ko an ari wallahi hay goto sikkitaki Seydi Thiam Thiam ɓeydu duwuji tan eyyi bisimilla eyyi so Allah jaaɓi inchallah eyyi bisimilla eyyi bisimilla Thiam min jarama min beltima Thiam on ɓenni eyyi Thiam yalla newnu lawol alhamdulillah rabbil alamina ceerno Aliou on beltanama no mbiɗen ni tan ene wayno jaafoɗon jarɗo ɗon ko taƴi en ko khalifa o noddunoɗo joni nde wonno haqqille makko ene ɗo henna emen no fewi hanki o noddi joni kadi o noddi foof ko humpitade gueɗe ɗe no jaari enen gandi kam o hakkille makko ene ga hen duwaw makko ene ga himme makko ene ga hen enen jarano ɗen mbiɗen ko ngol ɗo woni lawol men nayɓol arde ɗo henna alhamdulillah rabbil alamina no yaranno ni ko noon tan yaari walla ɓuura ɗon eɗen gandi so ceerno ari noɓe jaɓɓortono ni hanki kadi ko noon ɓe jaɓɓori en ko towoɓe padduyi en gila godoron to guila walla tali to ɓe garde meɗen ha jettiɗen ɗo tawɗen dental manggal ene ɗo ene jaɓɓi meɗen alhamdulillah rabbil alamina golle ɗe ko fuɗɗi ko rewi lawol wayi no wayanno ni ñagotoɗen Allah tan subhanahu wa taala ko yo Allah jaɓan en golle ɗe Allah rokko en kadi tawtede oɗo saaha mo wuuri barke Seydi Cheikh Ahmad Tidiane dendagal gardunoɗo e haaju Allah humta haaju mum dendagal gardunoɗo e rafi Allah hunca rafi mum kadi eɗen jogui on jorto inchallahu taala kala ko neɗɗo duwi ɗo eɗen jogui jorto jaabete kala ko neɗɗo mooli ɗo eɗen jogui jorto jaabete nde wonno himme ceernaji o nanɗo henna ene fof noon piɓen ko haajuji men hay goto foof moftu haaju mum ene fof jaltina haajuji men piɓen inchallahu taala ene jorta Mamadou Thiam a jarama Mamadou Sow ceerno Alpha Aliou Thiam koye tourné woni yilade yettoyade almuɓe makko ɓe o joƴƴine guure ɗe kono yettade koyngal l'islam e guure he hande o neeli ceerno Yahaya Alpha Aliou Thiam yo ar lomtomo ɗo e tiggere sa wiyama ya haalan bandiraɓe lappol ceerno Alpha Aliou Thiam woni ene reedu Fouta ha garal ceerno yaha ɗo e tiggere hokko mbaɗo e bandiraɓe bandaɓe Windere TV assalamu aleykum wa rahmatullahi taala o barakatu ceerno Aliou ndeɓa sattude am no fewi etade wiide ne waɗa tonngol ko yowiti e alhaali ngolɗo lappol woni mawludi nabi sallallahu alih wa sallam ngol ceerno waɗata e nder gure ngol o waɗata e nder almuɓe makko kanko ceerno Aliou ko 1998 o adi manam ko nden o fuɗɗi yaltinde mawludi nabi o ɗon to wuuro Sogui ɗo nawdi ɗum e nder almuɓe makko to soringo to hono ceerno Mamoudou Belli presque hande woni 23 ans donc tugui nden fewri joni alhamdulillah rabbil alamin mawludaji kewɗi ɓeydima hen e burdiji kewɗi ɓeydima hen ɗum ɗon noon ko ɗo e Sénégal e Mauritanie e Mali e Guinée wonno kanko ceerno Aliou eɗen gandi o feeñir tan ko jangguinde nde o gurdam makko dawal gandal ngal ko janggude nde o janggui ha Allah hokkimo gandal o jooɗi omo janggina ɓiɓɓe julɓe nde o janggini e nder hen Allah waɗi hewɓe jalti hen tawi kadi ko joom duuɗe en e gonɗen ɗo ko ceerno Mamadou Sall yoni tan comme exemple o janggina almudo o ha o joƴƴina ɗum e nder wuuro mum huɓɓo duɗal ene janggina o rutto o waɗi ɗum renforcé woni waɗi ɗum renforcé ko itta mawludi nabi sallallahu alih wa sallam o rokka ɗum tawa chaque année ene waɗa bourde o pendant 10 jours walla 11 jours ñande timmal nde o ara donc hikka e mois d' octobre o ko nden waɗi démarré e nder damgo machallah caggal nde damgo o joofi e semaine ɓennuɗo o min gonno ko diwan Podor to nde o ummi diwan Podor joni o waɗi reprendre guure ɗe ganduɗa ɗe ko kiddinoɗe ko wayno Sorigui en Horndolde en ha hande Tiggere wadde précisé tan sen jii o arani waɗi considé ko ziyara ceerno makko on ceerno Boubacar Bansan o yeehi en keɗimomo joni joni kono o yahani saabu ko ɗo o woni saabu ceerno Yaya lomtiɗomo ɗo ko timmuɗo to banggue lomtugol saabu en mbino ceerno Aliou feeñir ko jangguinde donc e nder ɓiɓɓe makko ɓe goto hen fof ko joom gueɗal mon hen fof ko joom gueɗal ngal woni jogui gueɗal ngal ɗo ceerno Yahya ɗo seeɗa mboɗo jogui ɗon namdal Oumar Dor Koumi a jarama yeeɓiyankoɓe Windere TV ceerno Yahya ɗo min kewi nande ɓiɓɓe almu ɓiɓɓe seeren ɓe
ɓe gona janggoɓe ɓe gona jangginoɓe ceerno Yaya ko lumtiri tan walla ceerno Yaya ko jangginowo ko addi lomtade o aɗa andi aduna waɗi ko gueɗe e pecce gueɗal fof noon e feccere fof ko Allah woni joom gueɗe ko Allah woni peccowo moni kala wonko Allah yiɗi ɗum moni fof wonko Allah fecci ɗum e kanko ceerno Yaya noon Allah yiɗimo e nder ɓiɓɓe ceerno naam kamɓe fof ɓe janggi kono kanko Allah yiɗi rontude duɗal ngal mo ganduɗa ceerno ene wiya ɗum jooɗo janggin te eɗen gandi jangginde kam neɗɗo wawa trisde hen jangde ka janggat tan mbawa jangginde kono mo janggani wawani on wawata jangginde te eɗen gandi noon duɗal pongal no duɗal ceerno meɗen ceerno Aliou Thiam eɗen gandi ko duɗal manggal jogui ko dimension international ko université mawɗo e fodde fannuji kene wona fannuji nogas e tati eɗen gandi ɗum ɗon mo janggani wawata joɗade jangginde donc kanko ceerno Yaya Allah waɗimo ko ɓi ceerno Aliou o janggi kadi Allah hokkimo gueɗal o jooɗima kadi no omo janggina donc ɗum kadi ko hunde yettirtede Allah no fewi a jarama seydi Sow ɗo e Tiggere gonɗen e salminde mo ganduɗa kañum woni almami juma mo Tiggere woni Aliou Sylla emo ganduɗa kañum woni joom wuuro woni Alassane Sall en calmiɓe no fewi en juurimaɓe e galle mo ganduɗa kañum woni ceerno Mouhamadou Sall e bamakko Samba Salli e Souleymani Samba e baba Siley Samba Salli en calmini juurimamo e arti men hono Rougui Babayel Sall mo debbo mo Tiggere walla mi debbo Dalifort e mawnum mo ganduɗa kañum woni Dikko Sall e délégation immiɓe Dakar arɓe tawtorede ɗum ɗo foof noon ko tengtinde golle ceerno Alpha Aliou Thiam ko moƴƴinde e jangginde sibu ko ƴiƴam makko ko galle makko hono Rougui Babayel Sall kono no ceerno Cheikh mo ceerno Alpha Aliou Thiam min garde mo wurtoji ko sababu o fof ko ceerno Momo Sall o wi holko Rougui jiide e ceerno Momo o wi babam e nene makko jiidima baba o wi Rougui Sall jimmi ko kala hitande so tawi ɓurdi ene waɗa Tiggere gimmuɗa Dakar gara ɗum ɗon ko tengtinde ko ñotowo endam ko tinnowo kadi amin jalno hen Rougui Babayel no fewi tuggure on ñande Rougui yaytata hen caggal kadi Rougui yahani hen caggal ñande fof amin ɓeydo kala nde yonti min gimmo Dakar Allah totta min moyen nomin gardi min gara min tawte kadi min mbaɗa hen no foti hayride ɗum noon ko jarnade Alpha Aliou Thiam cewɗo ɗum dalil wimo so tawi yimɓe taccimaji gari ƴeewi garani ƴewde mbadidi garani ƴewde kuɓeje gari ƴewde ko gandal ngal kono kadi o moƴƴiri gandal ngal joni en dokkat ceerno mo ganduɗa ko woni Hamadou Birom Sow Hamadine Birom Sow kanko ne koye mawɓe galle o jeeya e lappol he o jeeya omo tawtora jonde ɗo e Tiggere ɗo foti foof waɗat ko haali hen seeɗa e Alpha Aliou Thiam e gurdam mum eno luɓe guurdi ɗon ɗo Wourossogui ɗo konngol yeeso madde Hamadine. Assalamu aleykum minen de min gari miɗen belti min gare dow inde jiyare o e ceerno Aliou Thiam ceerno Alpha Aliou Thiam kam min jii golle mum o natni ɗo jangdeji o natni gandal e lesdi he o natni diine e lesdi he han miɗen ɗum beltani yimɓe amen fof jangi mbawi Qur'an ede noon kadi e heɓe belte diine he kadi hono Mamadou Sall almudo mum o e jiyare mum weeli min gimmi ko habbarki miɗen garino to jiyare o e Alpha Aliou Thiam min jii golle mum min ñaganto ɗum ko balɗe juhɗe gurdam juhɗam minen dal minen fof e miɗen beltani ɗum ko diina o natnde leydi he ko gandal o natnde leydi he o ɗaɓɓi ko yo yimɓe male e layowo gande homo famno yimɓe homo walla yimɓe peewoy Allah ko on de walli wallahi o walli yo Allah juutnu balɗe mum onon arɓe ɗo oɗon gaddi o radio yo Allah juutnu balɗe mum min beltima e hina wonde Moustapha e Mawnum e Mamoudou e Mamoudou Sow minen dal min beltima yo Allah ɓoynu o jiyare yo Allah ɓoynuma o jiyare mbo weeli min gimmima ha barke min gari notode o jiyare. En calmini yeɓenkoɓe Winder TV e kawmen kaw Hammady Ngele en calmini no fewi enen ɗo Oumar Dor Kumi en gartade maɗo joni aɗa andi e Alpha Aliou Thiam gueɗe makko ene birni kono wirnaki hande omono yaaha Guinée ziar Gambie omo yaaha Gambie ziar e ceerno makko hande ceerno Cheikh mo ceerno Alpha Aliou Thiam omono Gabon hande ceerno Yahya mo ceerno Alpha Aliou Thiam nan ɗo e Tiggere sa wiyama ya hokko yimɓe ya hippi nden deftere holko mbawɗa ha wiide julɓe